الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الكريم. الدنيما عند الله ان بلكني مع الله سبحانه وتعالى ان جل النبي صلى الله عليه وسلم ان ياجي مع الله مجر ادنا الى كر يا الله هودين من ابيوال يا الله دند من بنك نقول ان اوك ان غلان سلم يوتي ان جوك دفتر من رياض الصالحين غن دمكو ادمل هرمود تو نانغي ايام ريده يو نت روت تو نانغي ان غارينو هاي حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بي دوني جول دوكم بجول وكيسي ادم غال موم اجونغوم النبي صلى الله عليه وسلم وي وتن حديثه والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه وي وني بردوكو بردوكو الله سبحانه وتعالى هدي اتاونو فرغوجو كو ديدي اني وادي فرغو ارمنيرو غودو فرغو كو فرغو اماده مكه فيوده مدينه ام دوكو زمانو النبي صلى الله عليه وسلم اروند الاسلام julbe ina lorlano ina tampinono e der makka be lorla be tampina diina mabbe be kada fenyinde diino o be kada nangtaade e diina mum en be piya hen be ndasa hen e cene be mbada hen bara hen lorla hen jawdele kepta hen be bitta be lorla kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam e sahaba be makko eden gandi arwande julbe perino pay habasha eto dunda afrika sagal dum non kede julbe goni e ferde ummade makka ngam yidde rende dina mum en fewde wadande madina woni fergo arwaniro dum woni fergo annabi sallallahu alaihi wasallam ha annabi sallallahu alaihi wasallam feri o ferdi wadande e abubakar siddiq radhiyallahu anhu wa arda eden gandi wadande on qissa lorludo قصه لولو وانا قصه فرغو عن النبي صلى الله عليه وسلم وندد ابو بكر الصديق رضي الله عنه ارضاه الله سبحانه وتعالى ثاني اثنين اذ هما في الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا ها وتن ايجد امدوكو فرغو النبي صلى الله عليه وسلم ان وندي ابو بكر الصديق رضي الله عنه ارضاه عند الغار عند ويمبو ابي غمي مكه ابي باي وناند مدينه تقال دم دون الله سبحانه وتعالى ونندوي إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا لو الله سبحانه وتعالى هالني من ونندو فتح كفتح مكة ونندو أدت المكة مكة ونوكو نوكو هافرابة إنندو سنة موجي enen dawda Allah e gede godde hankadi Allah subhanahu wa ta'ala wadi wanande makka wonti nokku l'islam mo ne annabi sallallahu alaihi wasallam bi la hijrata ba'da al-fath o wi fergo ummade wanande gummada makka jaha ar fay nokku goddo pour yidde fenyinoide dinama dum don hankadi gasinde tawno makka wonti nokku l'islam makka wonti nokku l'islam hankadi neddo ummata ko makka wi ada yaha nokku goddo ar fenyinoya ton dinama da tawno hankadi ngon fergo dartim kono ina wadi fergo wongo nganduda dartaki hakuna makka e madina kam ina anda ko woni nyaawore mum fergo don dartim kono fergo to dawlaaji goddi e nokkuuji goddi e diwonuuji goddi ngon fergo ha joni ina wodi so neddo woni e leydi woni e nokku o ronki fenyinde dina makko o ronki rewrude Allah no Allah yidi rewrede ni dina makko ombo jonya hen ombo bitta hen ombo tampina hen ombo foti jewde to wawi rewde Allah subhanahu wa ta'ala no Allah subhanahu wa ta'ala yidi yo rewre ni ombo foti jewde to rewoyi Allah subhanahu wa ta'ala to o jonyaka to wonande o bitta ka ne tawno leedi Allah subhanahu wa ta'ala ina yaji Allah hali ben nganduda malaikaaji na ngari nangude pittali mum en ظالمي انفسهم ابي غوني تون بكاي مابي امبيا قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الارض قالوا الم تكن ارض الله واسعه فتهاجروا فيها امبي من انديكو من رونكونوبي اي كومين لوخبي من باوا ود هيدر امبيا امبل وانا ليدي الله دي ان ياجي ليدي الله دي ان ياجي سون دونكي ريودو دو الله سبحانه وتعالى اون جونياما اون بيتاما ليدي الله دي ان ياجي جهيتون باون ريودو سون الله سبحانه وتعالى نو الله سبحانه وتعالى يدري وريدني
بلو أنا ليدي الله إنياج جواب إن قندي ليدي الله إنياج بيدو إن مولي الله سبحانه وتعالى جان جمع بكو جينغول جهنم كدوم الله سبحانه وتعالى هالي اندر القرآن والنو بكرام جولد بكرام هورد بكرام رود الله بكرام ودن الله سبحانه وتعالى يدرني بين جباني ونند أمة دون بين جون شو حب من باو رود الله سبحانه وتعالى نو الله يدر ورودني بل بين جود يتن تكدي ونا بين جوجي رنكر عند تونو جوجي برنكر بي الله سبحانه وتعالى يا في مب إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون السبيل سونا بين جندودا سكا بتوكس ب إروب يم بين جندودا كرنكو ب بين جندا لاول Benganda lawul ko beedo woni be Allah subhanahu wa ta'ala yarli ko be woni be Allah subhanahu wa ta'ala yafi woni lohbe be foti ko warbe mum wala rebum wala sukabe tokosbe jogi be ronkere be bawa yaade be ganda lawul beedo de ko be ngoni yafaabe be kono non heddibe be be ganduda ko wawno be yaade njoncho njaha nokku goddo ndewaton Allah subhanahu wa ta'ala badani dum don بين الله سبحانه وتعالى ننجرت به ونند قول لما بدين مولي الله سبحانه وتعالى ونك الله تدور تورو حالي ادين ونند آيات بين ونجانج ممن كجين قول جهنم بدين مولي الله سبحانه وتعالى بيغانو ولك أسأل الله أن يعفو عنهم بيدو الله سبحانه وتعالى ونك بيرلي ونند يافي أوتن ونند ليدو آيات ونن النبي صلى الله عليه وسلم ويو المهاجر من هجر ما نهى الله عنه وني بردوك وبردوك الله سبحانه وتعالى هدهم neddo ada way wonde e legal diwan wala ngona e wuro e der leydi ni ko wuro gonda e der goddo wuro ada ronki hen rewde Allah subhanahu wa ta'ala ada ronki fewde hen ada ronki rewrude hen Allah subhanahu wa ta'ala no Allah yid rewrede ni wondi be mabbe ngona yimbe fewbe ngona yimbe modjube jabaani l'islam jabaani penyina l'islam e der wuro go gonda go adandi no wadi nokkuji goddi di bawda fenyinde l'islam di bawda julde no Allah yidirini a hada take julde a hada take horde a hada take rewda Allah subhanahu wa ta'ala ko leedi go tir ko ngummada nokku o ganja ha ton bele ma waw rewda Allah subhanahu wa ta'ala wonno ko wite bi'a woni weyo woni nokku diwan bo gonda ina battina e ma sa woni e nokku mo ganduda ada hade hen rewda Allah subhanahu wa ta'ala a jabi jodaade so boyi tan ada wawi yantude joomu men lohre ina wawi nangude be tawno ha tengte ko wiyete njulu ha tengte njulu wonno njulu ko ina hatma wadde gede bonde wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha wal munkar njulu sa juldi ne foti julde deni ina hatma wadde gede bonde wadi mbi sa yidi andude neddo bele njulu makko ne jabe wala jabaka jewo tan kanko hono siforto e hono worata so juli ay so neddo juli tan jonjore yalti do wujji ferti ko njulu ngu won ko manki he tawno njulu ko ina hada neddo huccude gede bonde gede de ganduda shari'a heftinani njulu na hada neddo wadde gede bonde te anada jula nyanda fokko buri famdude wonande farillaaji ma laabi wonande joyi dum non so neddo hadama julde hadama rewda Allah subhanahu wa ta'ala e nokku yo wad fere ummo e on nokku fa e nokku goddo hayso ko ndey leedi gotiri o rewaya ton Allah subhanahu wa ta'ala dum woni wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu wallani ko e nokku goto diwan goto ko lege e lege ngummada e galdo legal pata e ga walla ni to buri faade ko e der galle gonda o do galle be gonduda be gona yimbe fewbe gona hulbe Allah gona wadobe jamirojo Allah subhanahu wa ta'ala arunki rewde hen Allah subhanahu wa ta'ala dina ma runki hen focha de runki hen fewde o do saha ada way ummade on galle ha tanke so woni ko galleji luwasa ko nandi hen egga on galle jaha galle goddo ha mbawa rewdo son Allah subhanahu wa ta'ala no Allah yidi wonande rewrede ni ko non ne kedi ina buro don kedi faade hayso ko neddo gonduda hayso ko neddo gonduda o do ko sehilma ko jaadido ma kono wana kuldo Allah o wada bado jamiroje Allah no Allah subhanahu wa ta'ala wirini ada andi sa rewe makko ka kebordo yantude makko a wostoto wonande on sehil yewa wonande sehil ballo woma e rewde Allah ballo woma e wadde jamirojo Allah subhanahu wa ta'ala ballo woma e kulol ballo woma e kulol Allah subhanahu wa ta'ala dum wadi daiman a yewata woppude ko Allah subhanahu wa ta'ala harmine mako pewa e ko Allah subhanahu wa ta'ala dagnan mako so woni ko gofi Allah gondi e ma an e horema
ayato to iwde e din gofi Allah subhanahu wa ta'ala paya e mojereji paya e jamiroje Allah subhanahu wa ta'ala so woni ko fenande ngoppa fenande li paya e halde gonga so woni ko zina ngoppa zina paya ko Allah subhanahu wa ta'ala dagnanma so woni ko yarde sangar ngoppa yarde sangar jara ko Allah subhanahu wa ta'ala dagnanma so woni wonande ko rashwa ngoppa rashwa paya ko Allah subhanahu wa ta'ala no wirini mana nu ngummada e gade de Allah harmini de pewa e gade de Allah subhanahu wa ta'ala dagni de ko dum wodi annabi sallallahu alaihi wasallam wi wal muhajiru man hajara ma naha Allahu anhu woni perdo ko on perdo ko Allah subhanahu wa ta'ala hade joomum ko Allah wi ma ya woppu ko ngoppa dum don ngoddita dum don ko o woni perdo dum non eden nyaaji Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah rokku en badde juude belle e battane majje wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh